Hakunde dubreka ekona kri ko kiloji chapan de joyi. Fendo saido nokurenen dubreka ton hebe memmenton latto ballon fimo ndigo sukabe mo fo nokku ngotum. Faale mabbe on yo tawara sukabe be woné hunde wotere be fewta fi bantale buttu. On latto ballon ko initra ko general de corps d'armée Mamadi Doumbouya. Hare sukabe nokurenen fon e carteji din ton hebe mobondire hebe miji wargo dun don dum fokin tinte de do balle. Hare on non tournoi non fokita gila nyande di octobre o yahi hanyande sapo e jene octobre 2024 o mobindirayi kipuji sapo e jego iwde nder prefecture dubreka on fo mudum faale mabbe on ko tawara bantale buttu latu e nokure nen dubreka jenta ko yota ton ko ngati fayin kapular hande meden do fi organise gol latu ballon o don latu ballon woni sababu makko ko fi batagol lambe bembe wawa en wallitade fi no di laabi men mujjintinire wonno son yi tinni ittikabelen addi yani honno e tanene lawongol no kani seeda ko fi no wawa en batorade be wawa en wallitade ko honno wawi den gollirde leydi mendin e piji buino wada ga ko pehe no jetta fi ko golle ga joni odo lato balon ko fi no gouvernement wawa en wallitade e odo lato balon non ko itti nyande 2 octobre o gasa nyande sappo e jeenay kadi octobre e nyande no lannata haray den hasi president me Mamadi Doumbouya waway bangade ga o wawa darude o do lato balon inshallah subhanahu wa ta'ala.